يا ربنا اغفر ذنبنا يا ربنا اغفر ذنبنا يا ربنا اغفر ذنبنا بسم الله بفضيلة شيخ التجاني بسم الله بفضيلة شيخ التجاني بسم الله بفضيلة شيخ التجاني بسم الله بفضيلة شيخ التجاني. السلام عليكم bandiraɓe tedduɓe, on calminama, on juurama kadi on ñagama duwaw kala saaha. caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko tedduɗo hono Seydi Ahmad sallallahu alaihi wasallam, eɗen juuro ceerno men hono Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu. eɗen kesɗi hena juurali men kame tarbiyaji men e o mo ganduɗa woni ceerno men, woni wasila men, hono Mawlana Cheikh Seydi Muhammad El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu. bandiraɓe tedduɓe, en garti hande caggal yamirode ceerno e sandu wondu tawtende e nder tarikh Tijane ɓurdu andirede lazim. lazim hewɓe ene mbaɗa lazim taw ganda ɓuri gonde hen, hewɓe ene mbaɗa lazim taw mbawama haalande lazim no wayi e birnide. fa tabarakallahu, caggal yamirode ceerno min ƴeew artande hen julɓe ɓe e ɓuri gonde ɗe e lazim kame kawisaji tawteɗi e lazim. lazim caggal nde neɗɗo jooɗi addidande auzubillahi mina seytani rajim, naate e ko wiyete ko fatiha. Seydi Muhammad El Cheikh wima sanga no jangata nde fatiha o koye on sanga ɓoggol gongol hakkude ma e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala koye on sanga jokkere e nder lazim ma. wadde saɗa yiɗi famde wima sanga no jangata nde fatiha o koye on sanga jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so tawi ene yito hoore mum e lazim mo mbatta o koye on sanga wonata. wadde fatihul kitab mo jangata o e lazim ma, ceerno wima ya andu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so tawi ene yaltina gueɗal mum e lazim ma mo gonɗa e wadde koye nder fatihul kitab o yaltinta ɗum. wadde saɗa waɗa lazim ma sanga no jangata nde fatiha o, mbaɗa feere ha fatiha o wonde e teere, kadi mbaɗa feere ha fatiha o timma fati tigi tigi, sabu koye nder fatiha o jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yirro hoore mum e lazim ma mo gonɗa e wadde. fa tabarakallahu, sa gayne fatiha o naata e ko wiyete ko astaghfirullah. ceerno wima sanga ne jangata nde astaghfirullah o ɓoggol gongol hakkude ma e foppoɓe bakruji koye on sanga ngol ɓoggol jokkere. wadde saɗa yiɗi famde wima sanga ne jangata nde astaghfirullah o e nder lazim ma koye on sanga foppoɓe bakruji kañumen jirro hoore mum koye mumen e lazim mo gonɗa e wadde. wadde ha hande kamɓe foppoɓe bakruji so tawi aɓe guitta gueɗal mabɓe e lazim ma mo gonɗa e wadde
cien wima ya andu koy sangana jangatande astaghfirullah wadde kadi sala janga astaghfirullah war feere ha ganda hol jeehebe e astaghfirullah fa tabarakallahu sa yalte astaghfirullah nara e ko wiite ko salatul fatiha ceerno wima sangana jangatande salatul fatiha ya andu boggol gongol hakkunde ma e nelal Allah sallallahu alaihi wasallam koy on sanga ngon boggol jokre wadde fa tabarakallahu o yidma widi so tawi nelado Allah sallallahu alaihi wasallam ene yaltina gedal mum e lazima mo gonda e wadde wala so tawi kanko nelado Allah sallallahu alaihi wasallam o yihro hoore makko e lazima mo gonda e wadde ceerno wima ya andu ko sanga ne jangatande salatul fatiha fa tabarakallahu ha hande sa yalte salatul fatiha nara la ilaha illallah ceerno wima sanga ne jangatande la ilaha illallah koy on sanga ogol gondungol hakkunde ma e Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu koy on sanga ngon bogol jokre ceerno wima ya andu an sanga ne jangatande la ilaha illallah e lazima bogol gongol hakkunde ma e Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu koy on sanga ngon bogol jokere e nder lazima wima ha hande ya andu sanga ne jangatande la ilaha illallah bogol gongol hakkunde ma e wasila ma dokkudo mo wirdu ha hande koy on sanga ngon bogol jokere wado yinma wide o mo gananda hoore ma woni Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu e o mo gananda hoore ma woni wasila ma woni ceerno dokkudo mo wirdo kambe so be jiro koye mabbe e nder lazim mo gonda e wadde ceerno wima ya andu ko sanga ne jangatande la ilaha illallah wadde fa tabarakallahu kala hen ko jomum ni faye jangude yo war feere ha wonde teere war feere kadi ha wonde needi kadi waaw andude hol jeetebe e ho jangar ho walla hol tawtatebe ko jangar ho fa tabarakallahu lazim wana non tan foti ceerno wima sanga ne jangatande astaghfirullah wima kala astaghfirullah mo jangula e lazimo ma malaika ummu asaman ara arday kas annore yuppudum e wonkima ceerno wima sanga ne jangatande astaghfirullah kala astaghfirullah mo janguda ma malaika ummu asaman ara tawan eddor kas mum annore yuppudum e wonkima ceerno wima ko non be ngorar hana gaynada temedere astaghfirullah wadde sa gayni astaghfirullah fitti ko temedere malaika ummima asaman taw goore mabbe kala ne addodi kasum anore yuppudum e ruhuma wadde fa tabarakallahu ceerno wima sa gayni astaghfirullah har ko ruhuma ene laabi cer e bakkuruji ha hande fa tabarakallahu wima sa gayni astaghfirullah nara e salatul fatiha ceerno wima kala salatul fatiha mo janguda ma ujunere malaika ummu asaman ara taro ma do gonda do gore mabbe kala janga salatul fatiha gor taw ko andi bure de kadi jeya baraji di ceerno wima sagan jangatande salatul fatiha kala salatul fatiha gor mo janguda wala kala salatul fatiha gor mo gonda e jangude ma ujunere malaika ngummo asaman taro ma do gonda do gore mabbe kala janga salatul fatiha gor jeya bure de jeya baraji di wadde ceerno wima bure gonde de jangude salatul fatiha e lazim hay goto andana foti dum tay Seydi Mouhamed Cheikh wima lazim ko salatul fatiha jangirte sabu sa jangidi dum salatul ala nabi goddum wona salatul fatiha wima on sang hay malaika goto ummata ko asman ala tawra ma do gonda do ngam jangude salatul jangude ko jangata ko
waddu wima sa yiɗi sa jangi salatul goto ujunere malaika ngara tawroma janga salat ya jangu salatul fati dum tahi ceerno wima salatul fati kanyum wadirte lazim wima kala salatul fati goto mo janguda e lazim ma ujunere malaika ngumma asaman tarama do gonda do goto mabbe kala janga salatul fati goto jeya burede jeya baraji dum xaar ngaynula temedere salatul fati ji fa tabarakallahu sa gayne salatul fati o cerno wi nata e la ilaha illallah o wi kala la ilaha illallah mo janguda ma ujunere malaika cerno mo tonto do asaman e yeso jomiraado subhanahu wa ta'ala wonde an a sedni ala ko woni do sona jomiraado subhanahu wa ta'ala ceerno wima kala la ilaha illallah mo janguda ma ujunere malaika ceertonoma e yeso jomiraado subhanahu wa ta'ala wonde an ka jom tawhid celludo fa tabarakallahu iko noome ngorat hayne ngaynuda kadi temedere la ilaha illallah ji ma kala la ilaha illallah goto mo janguda ya andum ma ujunere malaika ceertonoma e yeso jomiraado subhanahu wa ta'ala wonde an a settini ala woni do yede sona jomiraado subhanahu wa ta'ala wadda fa tabarakallahu bandirabe julbe teddube lazim nde ko woni hoye mum e buri woni hoye mum e kayisaji hay goto andana way kadi juldo ndeke wawa dañde e dewal Allah ko buri lazim teddude ko buri lazim wadde fayide wadde bandirabe teddube kala modo wada lazim mum yo war fete ha lazim o wonde tere wada fete gata ha lazim o timma tigiri fa tabarakallah bandirabe teddube on calminama on jurama on ñagama duwa kala saha assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh جرجف يا مولاي سيدي محمد الشيخ يا ربنا